on calminama yeeɓiyankoɓe Piindi Média woni Piindi TV télé e Piindi radio to banggue haalirde on jettama on jarnama jetto jiiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi en garta e jewte men gande men fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe tawi mamumen mawɓe waɗɓe fayida jaaɓi janggi golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida cali leñol yawe hen cali leñol aybine hen wone mabɓe yaaɓe yo Allah yumaɓe yafoɓe hanaɓe aljanna ne jogui mawɓe woɓɓe heddiɓe yo duusugo juut kono eɗen jetta sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal taw ko gandal gonga e gonga wona fepidade wona wadde ko wona noon wona bonnude jaɓɓe janggude ndewiɗe mawɓe ndewno ɗo fi ko poɗɗi ɗoftade ko eɗen joddiɗo denɗi men Moussa Sow ceerno Moussa Sow mo ganduɗa eɗen gandi o rewino ɗo kono ɓooyi seeɗa ceerno Moussa min mbawi yiidema beele ka ɗanninoɗo walla gonɗa koye ñamde ñebbe tewuji e hollu assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini foof en goppani hay goto en calmini joom galle o si en ƴetti salminago men pawɗen e jungnum joom galle e tan en calmini foof en annene ceerno abou miɗin mo calmina ka ceerno mawɗo noon aɗa andi aɗa ɗo adda sernaɓe tan so tabarakallah e an ɓuuri wonde hay ceerno ɗumen jetta no feewi e darde ma e leñol he e darde nde leñol he noon firti ko sa darnima leñol fulɓe aɗa darni gandal fulɓe gandal ngal noon ko mbiɗa ko fina tawa e wadde onon ɓen denɓe ngal ha gokkuɗon yimɓeɓe kadi chance jooɗade eɓe kaala ngal ɗon gandal taw ko nunɗugal ngal noon kaalaten ɗum ɗon ko onon hen jette no feewi e minen noon wonno ko min jooɗaki golle ɗene kadi ɗe ngala temps ko ɗum waɗi tan miɗin ɗo mbayre seeɗa ɗum ne kadi miɗin calmina foof en miɗin juuro foof en miɗin ñagano foof en jaam e sutura a jarama Ali Fall kanko ɗowi golle ɗe en jettimo jarnima mom jekkirode joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi eɗen jetti Fan Ndiaye Djibi Dieng nan to Daka Madina Gounass no Piindi hewno wadde ni toon to Daka eɓen toon yo Allah wat Daka o jaɓaɗo yeehe jaam arte jaam a ceerno Moussa kalten ko fate banggue lekki e nafooje e sifaji muɗum e kuutogol woɓɓe mbima lekki koma yeene nde jammu dañe woɓɓe mbima lekki wona yenede ko ma mbawnade daña jaam muɗum woɓɓe mbima lekki ne jogui ñalɗiɗi sirte eno sirdete ko jabotoɗa ɓen eyyi ko jabtotomi feeɗon lekki koko wuuri comme no neɗɗo wuurde ni wadde sa ari lekki a ardata mum no gardata e neɗɗo sa ari ma salmin ɗum somi sohlima hunde mi arat mi salmine mi haala haajam cikkumi simi ardima no potmi ardude ma ni tan ma haajam humto simi ardinoma no fewani cikkumi haaja o humtotako wadde lekki koko yenete koko woodi lekki koko woodi ñalaɗe mum koko wotti ko yenete lekki kadi koko suhrate koko teddinte waɗi leɗɗe noon leɗɗe fof no ardate sifa mo woni tawi ko jaam garduɗa lekki e jaam jillotoɗa waɗi no gardata lekki tawi ko haare waɗi no gardata ɗum leɗɗe ɗene kadi no waɗi façon ngaji sa ari ceerero mbiyata ɗum ko naafiyo sa ari haalpulaar mbiɗa ɗum jaam waali walla mbaɗɗa sa ari jolfo mbiya ɗum nanga def wadde noon leɗɗe ɗe ko noon ɗe ceeltiɗi leƴƴi ne keewi lekki fof no jogui no ardate no salminirte woni ko yenete ko minen noon komin tawi ko danayal mama wiyatno kam lekki fof garduɗa danayal addu gawri sa addi gawri woni nden guure gawri wonno sa ɗum addani gawri ala probléme hanti ko heddi ko en fof jeena ɗum gawri tawi ko danayal ɗum woni jeenari ndi gandanɗa hen huftidine leɗɗele fof leɗɗe danayal waɗi ɓeydatɓe hen wiro lati en fof ene teddina lekki teddinte gandane kadi saaha mo ƴettata ɗum wona heure fof guittete lekki ne kadi no ittirte lekki taɗa sira waɗi no sirdata lekki suhrittaki cira lekki ha gasa ha laaɓa ɗum a nawi siro a nawani barke neɗɗo lootiɗo fof ni kadi lootima tan ni
lekki suurete seeɗa gittata no ɓurɗa ittirde seeɗa fof barke ɗe ene ɓura heewde no ɓurɗa arde ɗon ne kadi aɗa timmi lekki ne ɓura timmude wadde lekki koko wuuri koko heɗoto en nanata ko lekki haalata lekki ne haala en jeeyata ko lekki yiyata lekki ne yiya yero o nela sallllahu alayhi wa sallam de dañi duuɓi 12 ummi makka omo wondi Abou Talib oɓe jahama Sam waɗi nokku moɓe gari ɗaɓɓingol tan waɗi abbe goto jiinoɓe ɓe gara ɓe telli ɗo no fello o ari o jaɓɓiɓe wi omo gondu ɗon ɓe gaddi cuklel ngel woni nela sallllahu alayhi wa sallam wi o ko nelaɗo ɓe mbi ɗum e ko wanma wiide noon wi de telloto ɗon fello ngo ala lekki heddiki wona haƴere si wona omo sujjana nela sallllahu alayhi wa sallam wadde on ko joom jiiki firti ko waɗi yimɓe ɓe gandanɗa eɓe jogui jiiki Allah hina ɓe okki han siɓe jooɗodima ma eɓe jeyama ko ka anda e hoore ma ɗum ko darsu ɗimmel gueɗel ngel woni lekki ina yiya ina tina taw no yiyatano nden sujjantano nela sallllahu alayhi wa sallam lekki ne yiya ina tina wadde sa ari lekki teddin woto hoynu leɗɗe ɗe jeeyeten noon taki barke majje ɗumen neɗɗo mbaɗa ɗo commerce si ali lekki no sirde ha ɓuuri heewde fof ɓurete ɗum arrange cakuji makko heewa o yaha o yeeya wadde ɗum kala lootiɗo ɗum a looti ɓanndu ma tunni ni tan e si barke o kam heewata noon jawfuɗa ceerno Moussa aɗa heewi wiide oto yimɓe koynu lekki holko woni hoynude lekki hoynude lekki ngara ɗon ngara e lekki aɗa cira tan ha lekki laaɓa fooɓe nde gueɗe tan ha dow no cirduɗa lekki fof no ɓuri famɗude sira ko no ɓuri famɗude lekki ɓura fewde barke sira ko no ɓura heew barke on ene ɓura famɗude sa ari ɗon sa yeni lekki poɗɗa ko yiye no sir seeɗa mbasa sirne kadi ko dow ha towo dañal ma ina wawi woɗɗoyde ɓuri tan ko cira oɗo gandanɗa hen darde ma ɗon nde haaɗi ko ɗum waɗi kadi sirde ɓuri kadi aɗa sira aɗa sawa ko cirɗa ko aɗa sawa nawa wutte mawɗo tan aɗa sira aɗa sawa eyyi wocoɗo ha komi sa siri cawa wadde saki walla siwoji bonani mais ɓuri ko tawa an ko joyɗa ko leɗɗe ɗe aɗa sawaɗe walla mbaɗa e pocheji ma sawde nde ɓuri wadde e bool wadde sawde ɓuri no comi tan cira cawa hen cira cawa hen na ɗum ɓuri ceerno Moussa on a namnama ɗo so haala Allah a namnama ɗo kadi ko namde moƴƴe namde moƴƴe namdoɗa caggal leydi mo jaato on nawa leɗɗe o hol peeje ɗe mbaɗɗon ha ɓe gona fulɓe wonɓe caggal leydi safaɓe tubakoɓe jaaɓi hutorade leɗɗe men ɗe tawa ala hen tanan eyyi ɗum ɗon e hoddiro Allah ko mbawman hokki hen yeru sa safri neɗɗo o yi safara o omo haalana goɗɗo on haalana goɗɗo ha ɓen ɗon ɓe garta e ma woni goo ɗimmel gueɗel ngel joni yimɓe eɓe bitta e internet ko mbiyata ko recherche eɓe bitta o joom en rafiji ɗi eɓe bitta e internet safalɓe ɓe e tubakoɓe fof eɓe bitta hen sahaji ɓe kawra ɓe safara leƴƴe mbaɗi noon ɓe namno africain ɓe kalana ko wayi noon wadde ko humpuno ko aɗa natti humpude joni ko ɗum waɗi joni saɗa ƴeewa eɓe ɓarti no feewi banggue safara yimɓe ɓaleɓe ɓe no feewi kamɓe kulani ɗum to banggue yarde leɗɗe men ɗe sa moma ɗum aɗa andi kamɓe yimɓe woɗeɓe ko kalanɗaɓe ko ɗum ɓe gonɗinta ɓe cikkata ko neɗɗo o suusa haalde ko anda suusa haalde ko wawa sa wi ƴettuɗo kas ko kas ƴettata o ɓurtinta sa ɗum wi ɗum ɗo o uroto heure o mo kokkuɗa siko 8 heures tawata ko fini o uro kamɓe ɓe mbaɗi hakkillaji mabɓe ko neɗɗo o ko haalata ko jooɗi télé mo haala tawata ko on waɗi ɗum maîtrise omo wawi ɗum omo andi ɗum kamɓe kodde tan o kam suusi joɗade télé naw kadima mum taw ko bawɗo taw ko bawɗo ko ɗum wadde noon foof en mbayani noon foof en mbayani noon ɓe lori hen yimɓe hewɓe ɓe mbiya eɓe mbawi taw ɓe mbawa ɓe nana neɗɗo haala hunde ɓe ƴetta neɗɗo hunde ɓe jooɗo e télé ɓe kalana tawa ɓe galanade dalile ɓe gandade ɓe pandi hen tan ko funtude joomumen wadde hande kaalowo gongo kaalowo fenade fof ɓe gandidaka
heddi noon ko gollowo gonga gollowo fenade kamɓe gandida golluɗo fof maɓe gandu ɗum ko gollal moƴƴal ko gollal bongal ceerno Moussa Sow namdal gongal gartan koye bandiraɓe ina tuuya e haalanɓe neɗɗo uddiɗo walla mbiya uddiɗo walla piɓiɗo walla uddaɗo beela jogui ɗum feere e ɗum noon joni yimɓe ɓe jambita ɗum no feewi heewi haala ne heewi no heewi ene udda omo heewi ina ɗum adda noon gueɗe kewɗe ene adda uddugol ɓuuri hen lollu noon ko dabare noon jawata jaggu neɗɗo noon dabare wona neɗɗo dabri tan jaggi neɗɗo eyi ɗum ɗon yawani ko yawi ko jaggude neɗɗo ko ɗemgal e seyɗade ɗum ina bonna ɗo yimɓe hewɓe haɓe cikka koɓe dapraɓe hunde ko yitere ina jagga neɗɗo ha ɓesgu makko fof serta ɓe sikka ko bonande waɗi ɗon par ce que tawa ko hunde ko yitere waɗi ɗon seyɗade ina naata famille bonno fof haɓe kaɓa ha ɓe jaaha prison walla hay waɗi barmuɓe hen tawa ko seyɗade naati ɗon ina bonna e janggi min charril waswasil khannasi wadde on waswasa mo gandanɗa seyɗane mo waɗa nder yimɓe he ko Allah haali ɗum Allah tagui neɗɗo tagui seyɗane wadde Allah ɓuurimi andu ɗum ɗon wadde ɗum ɗon kam yoni exemple yoni yerune seyɗane ene bonnana yimɓe e si seyɗane kadi natata ɓerde neɗɗo anna ɗum yimɓe ha kay o waɗa ɗum waɗaɓe dabare ɗe gueɗe tati woni gueɗe ɗe ɓurɗe dabare ɗen seyɗane ɓe mbiya rab e hunde ko yitere ɗum ɗon ɓuuri ko heddi ko noon hewde sernaɓe lekkina hiri sa lootima o ceerno a lototo on ceerno ha gasa lotoɗa goɗɗo lekkina hira sa heewi ko lotoɗa tan kumuɗa a uddoto e mbasa jillodir ɗum ni kadi ina humanima to banggue udditare nden jogo sifaji wonen mbima mi lootima mi udditima yontere wotere e balɗe 15 walla lew dartima famɗa e ɗum eyyi ɗum ɗon ene woodi waɗi leɗɗe ɗe gandanɗa ko wadda mbaɗa hande jiiya hande waɗi leɗɗe ɗe gandanɗa ne sa lootima ɗe ene wawi ha balɗe yontere walla balɗe 14 walla balɗe 21 ene yetto ɗon en saahaji jaaha ha jejjita leƴƴe ɗe puɗɗo addude noon hande résultat ji moƴƴi ɗi waɗi ɓe gandanɗa noon ɓalli maɓɓe avant aɗa ɓe loota udditare ɓuuri koɓe loccita ɓalli ɗi haaɗi laaɓa tawata ko woɗi ko woni hen ko gandanɗa kala ko mbawɗa ɓe lodde nangata neɗɗo min wasiytomi yimɓeɓe ko woni kala jiɗɗo udditare yo loccito loccital noon ina ko udditare foof ena hen woni yo wat feere ha ɓandu firto kala ko woni hen iwa leɗɗe ɗe noon heddi koko o tottata neɗɗo lekki sa okki neɗɗo lekki gandanɗa hande ko jeeyowo marché tan table tokos pour so yeehi hande tan o daña client seeɗa ɗum ina serti mo gandanɗa ko dartat million ngaji milliard uji tatɓel guelel ngel no woni ceerno kumiɗo mo wawa sodan hoore makko crédit o wawa mo waɗan ha jiiya ceerno mo wawa sodan hoore mo crédit eyyi wawa waɗande mo uddita ala wawa won hande simi uddima ɗo e nder o nduɗo suudu walla oɗo bureau an nawɗa caabi o waɗi gonɗo to bureau goɗɗo mi wiya ɗum fatmi ara mi udditma ɗum ronaki mana min komi uddiɗo min kay mi ñagoto caabi ɓe cokta mi yalta mi fuɗɗo wawa uddita neɗɗo ceerno uddiɗo o wawa uddita neɗɗo waɗi ceernaɓe hande ɓe jooɗi ɗo keɓe toro crédit ji eɓe toro almuji mabɓe auto ji eɓe toro bon essence uji on ɗon si wima ma ñagano keɓa auto ina roli mana yo ñagano hoore makko heɓa auto ha o gayna walla o sooda téléphone mais ceerno okkam téléphone am on min duuɓi ɗiɗi walla lebbi ɗiɗi mbeɗa jooɗi mi ala téléphone mi wawa noddude hay goto a noddi kam heɓanimi mi ñaganoma pour mbawa heɓde place walla auto ɗum ronaki mana ɗum ko punti tan woni ɗon ko punti tan woni ɗon neɗɗo o kam neɗɗo kanko ɓuuri ande hoore mum Allah wi balil insana ala nafsi basira neɗɗo kanko ɓuuri ande hoore mum kanko ɓuuri andu ko wawi kanko ɓuuri ande ko wawata ko wawa ko oto haala ɗum ko wawi ko yo wat ɗum o haɗa ɗon hay tawi ko moccol ñiiri musore tan mbawɗa Allah okkuma hen haɗ ɗon mbiya min ko moccol ñiiri musore tan mbawɗi eyyi ko ni wayi
a jaama ceerno Moussa haala ka laaɓi haala ka feewi haala ka yuɓɓi to baŋnge jobtooji heewɓe mbima sa waɗi captorde a udditi neɗɗo o so tawi neɗɗo uddunomo ko dabare ko mbiɗa ko ɓuri heewde heen ina waɗa jobtooji ko jafoɗa joomumen neɗɗo uddiɗo o baɗatɗo dabare mbaɗaɗo dabare ha ɗum ɗon dabare ɗe jobto an uddita ɗum an ceernajo o ɓe mbi waɗa jobtoji arta e ma walla arta e ɓesgu ma walla ko nande ɗum eyyi ɗum ɗon kam heewani wadde tawi ko udditare heewi wadde tan tawa ko safara rab e seydane kam ina yofto e hay ko mbiyeten seydane woni hen mbiye sukñaɓe ko noon ɗum koye min yofto ɗum tagui waɗi leɗɗe ɗe gandanɗa ɗe jiiɗa hay okkirede jamma ƴewaɗande aalale yimɓeɓe keewi ɗe okkirde eɗe goni lamɗam condi e si noon ɗe ɓuurani yidde okkirede jamma e ɗum ɗon ina adda hen sahaji ɓesgu ma walla neɗɗo o hoore makko ko saabi jamma hokkirtaki sake ɗum ɗon jamma hen saydanuji ɓuurata yaade toñoji ɗi noon hen ɓe jahata heɓe naata e sukaɓe naata yimɓe ɓe posoɓe ɗo ko ɗum noon tawata kinɗon lekki eɗen ɓe dérange tawi an noon hoorema ko ɗin kon lesdi ɓurɗa hutoro jamma an ɗon eɓe ɓuura eɓe pewjanma pour mbasade okkirde jamma ko heddi ko sowi ko rab naati neɗɗo on noon tawi aɗa waɗa on qur'an walla aɗa waɗa gueɗe goɗɗe neɗɗo o ina ɓuuro walla ina looto moƴƴi ko idaran ɗum hoorema e ɓesgu ma ina heewi tan sa yiiɗi ɗum ɗon yaltinde ɗo ɗo woni tan o artate ma so artimani kadi ina wawi lorma walla lor ɓesgu ma wadde ɗum ɗon ko ñagude ko tuuba ko mbiyata ko triple ñagude mbatta a waɗnat ɓesgu ma mbaɗna hoore ma walla tawa aɗa jogui dafo mo gandanɗa emo wonno ɗon kam woni musla mo gandanɗa emo wonno ɗon tabarakallah tawa sa waɗani neɗɗo ni kadi ɗum artita e ma so tawi ko udditare kam arta e neɗɗo a jaama ceerno Moussa ɗo laaɓi to baŋnge ƴeewgal musidɓe heewɓe mbi to caggal leydi to aɗa wawi aɗa heewi hutorade ƴeewgal no feewi no feewi no feewi so tawi haaju addama e maɗa hol ƴeewgal ɓuuri wawde hutorade beele ko course o mbatta walla ko hamli walla ko ɓulli walla saabu ɓittiɗa ko hakkude ɓurana e gande men fina tawa e wallahi gonga ramli o ko jiɗɗo ƴeewanede joni joni no woodi ramli kam cikkumi fulɓe ɓe mbawa ɗum heewani te kadi koko wawa no feewi yo mo waɗani ɗum maccal si kadi ramli o hen saaha jiiya hen joguiɗo kaɓɓe kawniɗe en mbiyata kaɓɓe neɗɗo fof noon ƴeewo fof a kaɓɓe mum waɗi ɓe gandanɗa siɓe kalanima hunde ɗum kam ɗum arat tan minen noon ƴeewgal kam komin ɗum kulɓe hay waɗi ɗum ko wonno kala komin ma hen kalani hay si natani haqqille ma e jooɗo paɗa ɗum kam koko siiri koko gandanɗa ala yaaha artu banggue ɓurano banggue ɗum ko heddi ko no ƴeewgal gongal neɗɗo o addanta ko woni najmo woni hoodere nde fof ne woni rawhana woodi rab ganda ñalade ma ganda heure uji ma ganda inde rab o inde ɗum ɗo ɗum fof ganda kadi ko woni sadaga ma hen sahaji ɗum ɗon neɗɗo wawa ɗum waɗ joni ni tan ina namno temps mawɗo saki ɗum ko kalami ko lasrariyankoɓe ina gasa tawa eɓe gandi ɗum ɗon ko calcule ji e gueɗe kewɗe ɗe tawde a cuura yuji ɗi gandanɗa a fotat ɗi hutoro ganda ɗum ɗon ɗum ko elmul asrar ɗum jiya asrar noon sa nani ɗum ko sirru gonɗo less o eyyi ɗum ko tabarakallah joom en kurusaji ɗi ɓe gandi kalatni ko ɗum ɗon so neɗɗo ƴewnama ngal ɗon ƴewgal haydara majjata ɗum hanti gurdam mum o andata no darorta kadi ɗum ɗo noon ramli o wiyatma ɗum arino ɗum ma arni ni tan jofoto e so ɗum noon ko neɗɗo o hoore mum ko neɗɗo andata hoore makko foof mum ena haalanma hono foti duuɓi neɗɗo o wuurata hono foti ɓiɓɓe heɓata wuuroɓe hen ɓe guurata aɗa andi ɗum ni kadi welani haalade nden e machallah ƴewgal ene yetti ha ɗon a ceerno Moussa a jarama no mbiɗen ni ko noon sababude anni e joom galle o ko baɗɗo jawdi mum ɓirti warañede muɗum ƴetti oɗo galle no worno wi yo fulɓe naftorto banggue pine ummade dingal ha juma gande men fina tawa gande men diine e gueɗe men ɗen foof rutti waɗi kalis kewɗo
soodi kaɓirɗe kadi wi yo waɗa ɗo ɗum fof e haa ɗo joni noon hade ko ɗum woni anniye o en jiwon caɗele gona feeñde e nder heen hakkude gollotoɓe e gollanteɓe heewi ko gollanteɓe goni e caɗele ɗiɗo dumunaji hay heccanke won arɓe ɗo sa e sa fof waɗa ko neɗɗo noddi walla e kaari yo yiitan min natal oɗo neɗɗo mi neldimo million mi neldimo million ngaji ɗiɗi mi neldimo capanɗe jeegom ujunere ko wino mi neldu mi neldi mi wonki hebde lekkam moɗo heɓannomo téléphone mi natti hebdemo ko wino mi wonki yo wood heewi ko yimɓe liggoto Allah jaaboto kono noon golle ɗe hay hunde feeñani e nder hen hol jaabol ma e ɗum ɗum ɗon ko ha hande tan mbiyatmi ko nunɗal ngal heddi tan ko ɓe ñagotoɓe ɓe nodduɗo yimɓe gaare mbeɗa wawi ɗum ɗo yo taw aɗa wawi ɗum addata kadi caɗele ɗe ko neɗɗo taw jomum wawa ko haalata ko anda ɗum natiri hen ko yo funtu yimɓe o ñama jawdele mabɓe tawno omo wawi Allah omo yananane ko haalata ko Allah ko gokkuɗo ɗum ɗum nden o dañdata mabɓe caɗele ƴettuɗo million okki neɗɗo wotko ɗamani ɗon si heɓno o artata si dañno ko yiɗi ko artata hay si nanatno jomum tan eɓe kalda o artata e mon sa yi o arti mon tan tawata ko jomum natti ɗum ƴettude téléphone Europe ina muusi Amérique ina muusi wonɓe ɗone kadi Sénégal ɓuuri muusde liggiɗo ɗo ha dañi ujunere so okkinde ceerno omo woodi mum jikke yakar wadde ɗum ɗon ɗen jikke yakar noon woto yimɓe woto sernaɓe ɓe hono amen bonno ɗum min de mi siftorani hayɗo neɗɗo tottimi ujunnaji temedere ujunere ha million ala wona ɗo neɗɗo wiyatma ɗum de kalnatmami tan ko gandanɗa ɗum ɗo heɗum yahdi ko namdimami ko minen kadi mbeɗa nodda hono am en mbeɗa andi kadi ɓe rewɓe ɗon tawi ko gandal condi mi wasaki de e si mi yeehi ɗo ɗo sernaɓe meeɗa yaade Sénégal mi woni ɗo ende nokkuji ɗi gandanɗa neɗɗo ɓalejo africain e ende goto africain mi yiyani toon mi woni toon lebbi mbeɗa andi toon gande ɗe gandanɗa ne mi haalataɗe télé ko kalatmi ko mamiɗan tawrumi ɗum kori jamma ɓeni juuɗi eɓe mi laara e télé ko gandumi ko tawmi ko kadi ko bittumi mi jangi école mi dañi bac arabe wadde wona mi waɗi formation ngaji goɗɗi wona ɗum jaknimi mbeɗa jogui métier lam wadde ko kalatmi ko tawata ko gandumi tawi ko lekki mi sikkani hay beeli wano ina mi ɓuuri andu lekki machallah mi wasaki komi ganduɗo lekki tawi ko elmul asrar Qur'an waɗi ko gandumi hen tabarakallah komi bittuɗo ɗum ha ɗum jarani kam ɗum wadde ɓen ɗon heewi ɓe gandanɗa meɗa ɓe wawi jangginde si ɓe jooɗima eɓe ƴetta jawɗele yimɓe e gueɗe cakaneje heeɓe darraji mabɓe mawɗi wona hono darama wa noon ceerno jallaɓe anani wadde ɓen noon si ɓe jooɗima ɓe jogui on ɗon fiɗ eɓe ƴetta jawɗele mabɓe ɗum woni ko fenade naati ɗon jaafoɗon noon konngol he yo yimɓe nunɗo ɓe ƴeewa ko koɓe mbaɗata ko ɗo ko gande fulɓe fina tawa wotoɓe gaddu ɗo ko bonnata gandal fulɓe ngal ene bonna kadi jikkuji fulɓe gandiranako ɗum e nanon ɓe mbiya fulɓe idana kala pinɗo wiyata ko o ƴakki Goro Seko Omar e ko firti ko ƴakki Goro Seko Omar si wi ɗum waɗata waɗat janggo simi fini janggo ko mariste jahatmi tan o yahat janggo mawimo okkumi okkata ko ɗum woni ƴakki Goro Seko Omar wadde noon fulɓe ko ɗum gandirano hande noon si gande men ɗe ɗe battidi e tappale ɗe battidi e fenade e tiriyan yagal hanti ɓeeɗo mbaɗata ɗum ɓeni bonna gande fulɓe wala ilmu indallah Ceerno Moussa jarama yewta men no wayno gasi kono alay saago mbaɗen namdal cekkital mi wino nane ko yettere Allah kala dewɗo ɗo wonko min keeɓe mum kaari ne wawi kaari ne yaaha won hen ƴettata ko numéroji janani ina kuutoɗo ñaama jawɗele janani il faut mbaɗen kon ewnama kono an Allah kadi ceernoyi ko yettandema Allah yettande Allah hono ma hen wan jooɗi ɗo min cuwanande ma ɗum yo Allah kadi humpin amen ɗum hol ewna ko panta e almuɓe ma ɓe ganduɗa ene koolima guel ɗo e nder leydi ndi hay caggal leydi yimɓe ko noon kadi no goyto a heɓotako mata ko ɗanle ɗe e kono won neɗɗo wiyani ƴetti mbuɗu min donki hebde mo Allah ɓurnimi saabu hande to laaɓi ko jindirɗen so tawi ko gandal wonɓe gandumi wonɓe ɓoydumi wonɓe mbaddu hunde foof beele ko ɗanle ɗe mbayata noon walla ko caggal leydi ɓuuri hewde haalis walla ko saabi ɗum
no dalle de ede hen ta woni kadi horsinde ɓe liggonat ni simi gollana yimɓe tato walla ɗiɗo haysi Basiru Diomaye noddi kam mi gollanat ɗo on ha mi gasna is noon hattane kadi mi gollanat ha mi gayna ɓurita kadi waɗiɓe gandanɗa ɓe paamani ceerno Abou si en kaldi kokkuɗami yeru tan kokkuɗami ujunere ma gonmi golle ma joni simi ƴettimo gandanɗa mi okkanimi haydara on kam sa tawi meɗa gollana on walla meɗa haalda e makko a wiyata kam an ko ƴettuɗa kam kaalisam o ha joni e gollananimi waɗiɓe gandanɗa ko noɓe ƴettiri yimɓe noɓe ɓuuri hewde tan ɓuranimi min noon gollanade yimɓe tato ɓe daña koɓe jiiɗi ko ɓuranimi ñande fof mi wona e téléphone tan meɗa noto meɗa haala yimɓe simi woni téléphone ñalande ha gasi mane gollatni min mi ala secrétaire ko min ñotanto hooram téléphone am ko min gollant jonele ko min fewnanto hooram mi ala mo feernumi hen no fewna min ene muusi mi ɗanta ko jamma waɗi noon ko fuɗɗi ko 6 heures simi juuli subaka ha ɗon 13 heures sa noddi heɓata min ko 14 heures puɗɗotomi golle kadi ha wiyata ha jamma o fof sa noddi aɗami heeɓa wadde ɗon on heure kam noddude kam wawami heeb so odal ha 1 heure ñalawma ha 1 heure ñalawma sa noddi heɓata ko min kam ɗon puɗɗotomi sagal julal tisuba ganti ha kadi subaka arta e ɗon kam meɗa ɗon heeɓo wadde ɗum ɗon ne kadi ɓe gandanɗa ne kadi kam goni e ɗaɓɓatɓe amen ñagoni kala hen mbo ƴettumi 1 franc makko mi gollananima wat capture neldami ɗum kam mi haalanma ɗum yo woppanam message nodduɗo kadi heɓani ene weɓi woppu message WhatsApp kay fewni foof nodduɗo mo heɓani yo woppanam message mo ƴettumi kalis mani kadi mi gollananima wat capture nelda kam mbiya kam kaja en kaldino ɗum o waɗani ko heddi kone kadi alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗa yetta Allah tawi ko temedere yimɓe 90 ɗo fof ɓe no garti am ɓe mbi alhamdulillah walla 90 ɓe komin kalduno ko Allah waɗi wona min wadde ko Allah hokkimi gandal ngal sa yeehi lekki kaja wat kaja aya kaja wat kaja ina safrana kaja eyyi ko ɗum noon ko Allah rewni ɗon tan Allah jaabi wona min jaabi wadde ɗum ni kadi en jettir ɗum Allah no fewi jaama yeeɓiyankoɓe Pinde TV Pinde Média yewtere men gande men fina tawa ari ha ɗo musidɗo men Moussa Sow en keɗima ko haali ko wasiya faade hono makko en mbatten hakkillaji dañje neɗɗo mbuuɗu janggo kadi dañaymo ɓawa janggo dañaymo goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo ɓuuri dañde million lawol gotol darto ɗum noon ma taw ko no mbiɗeni ko ɗo katten ha lawol gongol ko Ali Fall jogui gueɗɗe kanko kadi montata Djiby Dieng nantoɗaka to ko ɗo katten deɗɗi men hono Moussa Sow ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi